ɓamtare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to ogo janjoli sincan sincu garba garli rewo fimbo a daw sere kunda bafata kon waktu yoni ha to gawinane kame gurela jaya ene jeeya e gardedi kabruji mena to leydi sénégal winditama toon ñaw dengo kene fota wonde nogasi ɗiɗi kan hakkude risatol kame rosomo sénégal to leydi mauritanie jagorɗo kalfinaɗo kotki jillumoma kikiɗe hanke o toon to roso mauritanie wo hollitima ɓe geggin kene wona capanɗe jeeɗiɗi e jeetati galle gam heɓade mahgol pont hakkude roso sénégal kame roso mauritanie to leydi mali laamu transition oɗo saaha rokki balɗe tati joɗaniɗo sédiyawo biyeteɗo hammadi bolinde yaltata leydi ndi ɗo e balɗe tati to leydi guine guine konakiri kikiɗe hanke kirɗo no fewi ko ndena colonel dumbuya toɗɗi jagorɗe nayo goɗɗe ene hen debbo goto to côte d'ivoire accident musɗo bannoɗo subaka hanke o jeetato mbasene pittare men hen nayo ko sénégal naɓe arnoɓe maggidde maggal men ne kota toon to ya muskoro kabruji meɗen manawena toon to burkina faso nigéria cameroun kame rd congo ha to uganda angola soudan kame sina musidɓe tedduɓe woto gonɗe joni jañoɗena caggal udditala juma ceerno souleymani siré dia to sincana moderne mo kay haydi aljuma jawtuɗo hen o ɓesgu ceerno souleymani siré dia e gardugola ceerno ahmadou tidiane ceerno souleymani taweteɗo to noksoɗa kame ceerno abou siré dia to fasa kañaɗi en wonde dental ceerno souleymani siré dia kamɓe kala ɓe ndendi aɓe dutta teddugala dendagala bandiraɓe julɓe kala aɓe dutta teddugala dendagal bandiraɓe julɓe dendagal ɓesguji kay hayɗinaɓe kala kono ne kadi guilay almameɓe jumaji ha e jamaji kala surafawi ena e galleji diine ɗi ko wayno ɓesgu ceerno mouhamadou bocara kono ne kadi e ɓesgu ceerno ahmadou nene kame khalifaɓe diine e aada kay hayɗi e ko taari kay hayɗi kala ɓesgu ceerno souleymani siré dia aɓe dutta teddugala dendagal laamu leydi mauritanie ha tenti noon e laamu leydi mauritanie taweteɓe kay hayɗi e ko taari kay hayɗi kala kono ne kadi ko wayno cheikh walla mbiyen ceerno cheikh oumar sy e dendagal taweteɓe e dental ceerno souleymani siré dia yettinɗo hen naɓatake o ko ceerno ahmadou dia imam juma ceerno souleymani siré dia to sincan moderna mo kay hayɗi aɓe dutta teddugala dendagal bandiraɓe julɓe kala tawtornoɓe daññoɓe arde eɓe dañani arde kala uddital juma aljuma jawtuɗo hen o toon to sincan moderna mo kay hayɗi maître adama balde ko wittiyanke ko safriyanke safaruji fina tawa maître adama balde ko gendiyanke dariniɗo pulagu dariniɗo gende mum hano hannirta ni maître adama balde ko spécialiste médecine traditionnelle joguiɗo serantagal mum ha timmi baɗaɗo rekkoni mondialement maître adama balde ene jogui leɗɗe pewnaɗe ha fewi bawɗe neldede kala leydi e kala continent maître adama balde ene wiya dendagal kirineɓe mum ha tengtinono wonɓe nder leyɗele europe ronkoɓe hebde kayitaji jokkodire makko joni joni keeɓa kayitaji ma hano hannirta ni maître adama balde ene yawrani ɓen commerçant ji ɓe arsigaji men uddi walla ɓen gollotoɓe société ji ronkoɓe yitade koye mumen jokkodire maître adama balde joni joni jettuɗa hoore maɗa maître adama balde ne wiya dendagal ɓen yimɓe yiɗɓe dillude e dawrugol ewa ɗo ɓe fugu koyngel woni sport
e dendagal nokkude dowlata kala so tawi aɗa yiiɗi ɓayde indema haale ha pet hoodere ma fetta joni joni jokkodira e maître Adama Baldé. maître Adama Baldé caggal nde waɗi tour du monde o waɗi tour du Sénégal e oɗo saaha jomo tawe to Mbacké Sara Touba e leegal bitegal Mbacké Dembo taw kadi waɗɗani daral Bali. maître Adama Baldé kala jiɗɗo jokkodirde e makko mbatta ko 33 976 12 00 ko numéro bureau ji makko walla mbaɗa 77 351 77 23 walla kadi mbaɗa 77 454 27 09 ko numéro ji makko WhatsApp. maître Adama Baldé ene wiya dendagal fulɓe yo yimɓe dutto e fina tawa mumen dutto e gandi mumen nangga e fina tawa mumen ha tiiɗa. maître Adama Baldé so tawi a yiiti hello makko YouTube to weeyo ma taw toon sa waɗi maître Adama Baldé jegguenen fulɓe ma yi toon golle payodinde ɗe waɗata maître Adama Baldé mbaɗnen danno faade makko. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa. ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓalawal e danwal kala. ceerno Djiby Sy ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ko wayno kista fibrom ndogam sita rewɓe ronkoɓe sowade rewɓe ɓe darotake e rewɓe dartoraɓe kala. ceerno Djiby Sy ne safra dendagal rafiji worɓe kala. ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓalawal e danwal kala bawɗo listihara moƴƴuɗo longal joom istinjaba ha timmi. ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum wonde oɗo saaha joni mo tawe nder leydi Sénégal to wuuro men wiyetego Djoum. kala jiɗɗo jokkodirde e makko nder leydi Sénégal numéro makko ko 00 221 78 163 24 82. so tawi ko numéro makko WhatsApp ko numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 47 22 80 84. ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum tawateɓe nder leydi Mauritanie wonde base makko tawatede to Nouakchott to leegal netteke base o ne gollo ha no hannirta ni. ene tawe ɗon miñi ko ene wiye ceerno Alassane Sy numéro téléphone mum ko 32 62 04 99 walla ceerno Hamdou Rabbi Ndongo numéro mum ko 48 62 54 07. ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe pewnaɗe ha fewi bawɗe neldede e kala nokku e kala continent mo neddo leydi e kala continent mo client makko woni. ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune so yannama ka miskino Allah safruma ha mbiya weng tawa haydara yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi woni mo hoore mum wahliti ha haɓɓa walla jano barogal. ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune mbadden danɗo faade makko. kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mo bare nogas e jeegom yarkoma hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goo kabruji men e ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo men a Saydou Abouba ko fate banggue tambiɗo cellal ɓalli hôpital mo Saint-Louis wo holliti woni biyette woni toon to hôpital mo Saint-Louis woni biyeteɗo Aliou Badara Mbacké wo holliti ken wona duuɓi ɗiɗi Sénégal winditaki oɗo hen ñaw biyeteɗo deng ko wona ɗum ko kene wona joni nogas e ɗiɗi taw ko kan woni ko windita kono kan wiiri jayne nde kene wona capanɗe nayo e jeenayyi neɗɗo binditama taw ko joguiɓe oɗon ñaw hakkude Rosso mo Sénégal ha faynma toon to Rissa Tola ko wona ɗum ko noon tambiɓe cellal oɗon fannu nelama e ɗiɗon fannuji beele kadi mbawa ñippude oɗo hen ñawa to Sénégal keddoɗen ha joni garteten koye dafumo ñaw coronavirus
teskama yatirde ɗum caggal no feewi nder leydi Sénégal sabu ɗiɗo dumunnaji kala won hen ne tawe ene gondi hen kono kadi won hen tawe gondani hen limore hande nde ko 950 woni ƴewdaɓe tawane joguiɗo hen brosko neɗɗo goto onne kadi ko daɓaɗo andaka rabɗi ɗumen kene foto wonde neɗɗo goto heeɓi cellal mumen yimɓe tato ne tampi ko ma ballita e fofando to Linguére sukaɓe ɗiɗo almuɓe kañumen ɓennina toon to parquet mo Louga jeeyi sababu noon ko caggal wujjudeɓe kene foto wonde 100 taw ko joom boutique goto mo indi mum woni S Ndiaya kamɓe ɓen sukaɓe ɗiɗon hen goto ko SD goɗɗo ko MD kamɓe ɗiɗo kala ɗum ko caggal nde joom biti ko yalti seeɗa teskiɓe ndewi ko bafala gongal caggal to caggal on nde ɓe daari e yeeso daɗiɓe ɓoyde kay jangtede ko nden ɓe kolliti ko kamɓe ƴetti oɗo saaɓe tawe toon to cuuɗi nibbi taweteɗi toon to Louga ɗe mbiyat tan kala almudo maɗa jangguina so tawi yeehi ha ƴeesima natti famde ɗum tan naw tan jinnaɓe muɗum joni koye Sénégal keddoɗen gartaten koye Youssoufa Touré kam woni guittaɗo e poste mum hanki toɗɗama ɗon hoore joledi toɗɗima ɗon mbiyeteɗo Maymouna Sissoko on noon oɗo saaha mo gonɗen woni gardiɗo mouvement ko fati banggue enseignement républicain mo ganduɗa tafa koye APR guila hitande ujunnaje ɗiɗi e jeenaya kankona Maymouna noon kam woni gardiɗo ko fati banggue réseau rewɓe to banggue enseignement taw ko rewɓe APR naɓe sukkaɓe Bossaya moɓodiral mumen to Agnama ha fanma hoore fonde kame daabi e kala konngol maɓɓe ko gotol yiɗɓe moɓodirde no feewi e wiide tambiɗo konngol ñalawma o woni Abdoulaye Aziz Diop hollirdeɓe wonande kamɓe kala ɓe moɓodiri caggal benno ngam mawɗo leydi Sénégal e mbarodi Bossaya kala so tawi kay woni ngalɗo hen moɓodiral ene jokkirindani hen ko kamɓe jiyatoɗon poldugo caggal aljuma jewtuɗo hen nde pettoje petti toon to nokku biyeteɗo kanjolo nokku biyeteɗo kanji ju ganduɗa kene foto wonde sukaɓe jeegomo taw ganduɗa ko yanoɓe juuloyde mbasi hen pettali mumen wonnoɓe sareɗa fedde rewɓe nde Casamance innitotonde HCDS ko fate banggue eriɓe jaam e kisal Casamance oɗo sa erima laamu leydi Sénégal nde wawata yurnitade ɗeɗo hen gueɗe yiddeɓe ko ɗeɗe gueɗe nde iwata ha laaɓa e nder leydi ndi kamɓe hamɓe cikkanno kala kene wiye minuji minaɗe e nder leydi gasi ha laaɓi e nder diwan Casamance kono hewɓe kolliti kala nde ndungu ari so tawi tan tooɓi ha ganduɗa woɗɗo yine gasa ubbita hen gueɗe kewɗe no feewi sohna Aïda Diallo mo ganduɗa ñandene wetene wona mawlidi nabiye sallallahu alayhi wa sallam hollitino won worɓe joguitiɓe yinnoɓe nadde galle mum toon to Madinatou Salama gam yidde yoɓade fittaɗo makko walla ni wujjude ɗum ko caggal nde o noddi wonande dadiɓe taweteɓe to Mbour ɓe noon dañino noddidemo altina hanki o o yeehi toon mo yadde sete timmuɗo no feewi gam lawɗinde ko fati banggue plante makko contre X wonande timminde o yi wonande ɓeena yinnoɓe arde gaylade e galle makko gam yoɓade fittade makko wadde makko gueɗe goɗɗe ɗe aada yarani ko fati banggue dognuggol huuɗo bonko ko inde makko Sow kam tigui woni conseiller municipal taw koye commune nokku biyeɗo Fissal ne tawe e nder région mo Thiès kene foti wonde kiloji ɗiɗi huuɗo bonko ɗum woni ko nanguira ɗum ko caggal noon nde o yinno tigui rewnude junggo less yawgo no feewi kene wona 100 ujunere gam munnude ɓeɗon dadiɓe ha mbawa ɗaccudemo kono ala kala ko gasi hen so wona tan ɓenni nedemo Sénégal najo goto oɗo saaha ne tawe hakkude wurɓe mayɓe ɗum noon ko toon to Mexico ɗum ko ñalawma hanki o woni inde makko CN jaranoɗo jarowo e duuɓi 32 iwdi mum ko toon to Diourbel ɗum noon ko ɗanniɗo taw ko ɗanleɗe ndewani lawol jinnoɗo yaade toon to Amérique gonnoɗo e nder tere goto ganda accident goto waɗi toon oɗo samo tawi nder hôpital biyeteɗo Ampana hôpital biyeteɗo hôpital Amparo papier ko toon woni ɗo tawete gam oɗo sa tawede e kaya mbeya musto no feewi hakkude wurɓe kam e mayɓe kala ma en jaton to Madina Gounass kettoɗen musidɗo men Amadou Sambalo
ɓuyɓe motoji natti fadde ha jamma joni ko nangue hoore kellaw ñande alerte nogas na lewru ndu suko goto ari e joom place jeeya motoji o holliri ko moto o yiɗi caggal nde holla motoji fodde tati o suuɓi hen moto goto o wi omo waɗa essayé o ara caggal nde o yeehi o artirani biniteno ɓennori caggal ɗum noon kanko jeeya motoji o sikkiti o abbimo Boubacar Camara. Programme no me wandirino o aru ɗo o wi mo faala moto ɓay o wi mo faala moto min moto façon gonnugo faala o wi moto occasion holli moto tati ay mi holli moɗi motoji tati o wi ko goto no ɗo o faala eyyi ɓay min essaye moto min fewi huɓɓugol mo min yahi min soodi sasi min ari min loowi moto min ini essayage ala min hoolaki wajo ɓay kunga ngaruɓe yaata ɓay kunku ngari ɓay kunku ngarata tawi o yeehi haka Boubaɗa o tourni ɗon wari continue o wi kanko joni o yeehi Gambie min abbimo noon min hewtoymo garage Tamba ɓay mi nanguimo min ni joni waddana saabije ɗe ɓay waddi saabije ɗe on sahi tawi jama o mooɓike ɓe mooɓi hoore makko no gujjo warrete no ɓe warri no eyyi laamu ngu waɗi e dan ɓay ko ga gendarmerie toon min acci kala ko gujjo mala ko joom jawdi ɓuuri ko musidɗo moon Amadou Samba Lo Madina Gounass fewde e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Amadou Samba Lo to Madina Gounass yimɓe ɓe ne mbawi rentade saabu hande haqqillaji keesi kala dañama kala sifa guykane wujjire yimɓeɓe e ñaɓmay ñalawma ñallata ko ñihlude haqqillaji mumen ha mbawa tigui dañde no pewnitiri e yimɓeɓe kala sen giwi to Sénégal paɗena ko toon to Mauritanie ujunere e temedere capanɗe jeetato e ɗiɗo neɗɗo woni ƴewdaɓe tawane jogui oɗo henna boros ko capanɗe tato e tato neɗɗo to Mauritanie capanɗe tato e nayo keeɓi cellal mumena e nder limore ujunere temedere capanɗe jeetato e ɗiɗo hen temedde nayo e capanɗe jeenayo e nayo sa fecci ɗuma hen temedde nayo capanɗe jeeɗiɗo e jeeɗiɗo oɗo saaha ne jogui mabɓo musgo no fewi ndeɓi nandude e ñaw coronavirus kene foto wonde sappo e goho neɗɗo ene tampi ma ballita e fofando gollorgal bitegal eterɓe kolliti ɓoyata maɓe puɗɗo golle mabɓe no fewi e nder nosoɗa lamorgo leydi Mauritanie ha tente legal elmina kameriyaɗa ha tenti yoga e nokkuji kala ha fayma toon to port mo amitié mo leydi Mauritanie walla ni mo noksode hoore mum ɗum noon ko yidde fewnude ŋore boli ɗi ɗo yimɓeɓe mbawata rewde ha moni kala wawa jogade ndimago muɗum battu mawɗo joomen ngaluji yiɗɓe gollade e nder leydi Mauritanie nden jonde noon waɗi ko toon to Paris lamorgo leydi France e garde gola gardiɗo jeune France woni biyeteɗo Mohamed Ali Wuld Sidi e tawtoredemo ɗum noon ko sifande nde ɓen joomen ngaluji yiɗɓe gollade mbawata arde gollo toon to Nouadhibou to jeune France gam hesɗitinde kaggullade o kadi hesɗitinde nokkuji diƴƴe ha wuuro ngo wawa dañde ndiyam timmuɗama to Rosso Mauritanie jagorɗo kotki jillu mum woni Seydou Ahmed Wuld Mohamed jilluma ko hanki toon to Rosso Mauritanie yurnitade wonande golle jogorɗe gollede toon ko fate banggue matgol laabola ngol hinde pont hakkude Rosso ji ɗiɗi ɗi Rosso Sénégal kame Mauritanie caggal sifande hakkude laamu leydi Mauritanie kame laamu leydi Sénégal darnude lawol gam newnude ya ngara ƴellidde faggudu hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe wo holliti maɓe lombit ɗon kene foto wonde capanɗe jeeɗiɗi e jeetati galle ɓe noon dokkanoma happuji mumen kono noon hande ma ngol eggingol fuɗɗo ɗon ɗo Rosso ɗo gam ɓe nawte nokku biyeteɗo jeune Dubaya toon ɓe jogori wontoyde tene moni kala ma heɓ nokku mum ha timma syndicat ji heedanɓe enseignant ji to banggue duuɗe privé e rima laamu ngu kame jagorɗo tambiɗo jangde leydi Mauritanie yiddeɓe oɗo saaha mo gonen ko duuɗe privé nde mbawata rokkede fodde mumen ha timma ɓeydenen nden ka e kisal caggal teskede duuɗe binditaɗe temedde nayi capanɗe tati duɗal ne jogui caɗele mawɗe no fewi jagorɗo taaridi mo leydi Mauritanie waɗi erango ko fate banggue emploi vert gam moƴƴitinde taaridi haɓade kala ken wiye yoro kame waylo o erima jagorɗo golle gam gollodiral e oɗona fannu e tawtorede catala Nations Unies kono ne kadi e 11 ji ɗiɗi gam wallodirde mabɓe nden jonde noon fuɗɗima nogas e joyyi ha nogas e jeeɗiɗi nduɗo hen lewru ndu gonɗen gam disodiral ko fate banggue oɗona fannu wi biyeteɗo Mariama Baki kam woni jagorɗo kalfinaɗo taaridi jeeheten ko ha toon to biire Ummograna
ngam teskede nokku galduɗo no feewi to banggue ngaalu mum ngaaluji cuuɗiɗi e nder leydi mum kono kadi ko nokku ceene kame dégera oɗo saaha ko nokku ɓurɗo yebede nokkuji kala kono kadi ko nokku hande gontuɗo lawol iwde Algérie kame Maroc kala kono kadi ko nokku diwirɗo lawol faade toon to bassin moyen bassin fadon to basse ha yettiyo to maayo Niger ngam teskede caɗele tawite toon ko ɗom ka mawka no feewi ha finoɓe toon ɓe kolliti oɗo saaha kamɓe koɓe yeebaɓe no feewi jagorɗo diine mo leydi Mauritanie holliti oɗo saaha aɓe jogui yeeso ngam wadde centre mawɗo no feewi heblo taw ko almameɓe e imameɓe keblete hen kam e wajotoɓe kala ɗum noon ma won kene fota wonde 600 almami ɗo e groupe aji jogorɗi waɗede beele jomumen mbawa moƴƴitinede hebloji mumen moƴƴi no feewi sengi wi to leydi Mauritanie paɗena ko toon to leydi Mali laamu transition ɓe dokki balɗe 3 ɗum ko caggala jonde hakkunde on dokkaɗo kam e jagorɗo hakkunde leyɗele woni Abdoulaye Diop kon oɗo saabi dokkiri balɗe 3 biteɗo Hamidou Boli nde yaltata leydi Mali ngol woni go laamu Bamako ene itta ɗon neɗɗo e dow ndiɗo hen mbaadi kono ɓe kolliti ma yimɓeɓe kala gandu koɓe gittirimo ɗon ɗo e jonde jogorde wadde hakkunde mabɓe e catal bitengal CEDEAO ɗum ko balɗe seeɗa tan caggal jillo fedde gotago windere nde nelaɓe mum toon to Bamako jeeyi sababu wiyede yo yaltu leydi ndi ɗo e balɗe 3 ba fulaɓe oɗo saaha woni toon ko teskede caɗele mawɗe no feewi suudu safara tawitendo nokku biyeteɗo Gundara tawiten to nokku biyeteɗo Gundara e tawi nder commune mo Koncala oɗo saaha 35 kilométre jahata beele mbawa safroyade to nokku biyeteɗo nokku biyeteɗo Oussoubidan jafuɗon Oussoubidan ko toon rewɓe sowiɓe kamɓe yimɓeɓe cellani kala oɗo saaha cafroy to gam teskede suudu safara tawiten toon to bafulaɓe ne manki no fewi médicament ji ɓe rima laamu ngu ha tente hettuɓe oɗon fannu nde mbawata walludeɓe hen finoɓe to hakkude leydi to ha famata noro oɗo saaha caɗele mumen ko yiide maaro wonti hunde sattude no fewi hande yiide gawri no sattiri ni e nder yoga e nokkuji leydi Sénégal kono ne kadi yiide maaro hande sattiri toon caggal teskede maaro ne seeri haɗo wawi hadde ɓe kolliti kilo baɗɗo 50 kilogramme won tan mbiyen 50 kilo oɗo saaha ujunaje 4 yeehi ha ujunaje 4 e temedde 5 mbuɗi so tawi ko en sogoto kene foto wonde 25 kilo wonno ujunaje 2 oɗo saaha ko ujunaje 2 e temedde 3 mbuɗi so tawi noon ko 100 kilo oɗo saaha ujunaje 8 yeehi ha ujunaje 8 e temedde 5 mbuɗi so tawi noon ko kilo goto taw ko maaro moƴƴo ko ma jaltina buuɗi 80 ɓe erima laamu ngu nde wawata faabade ɓe sengi wi to leydi Mali paɗena ko toon to leydi Gambie Yahya Jammeh ngol watti lawol makko ɗimmol omo nanna ɗemgal makko fate banggue dawrugol leydi Gambie ma en ketten musidɗo men koddanene Abouba. eyyi ko noon tigui hettiyankoɓe Weltare TV ko ɓuuri tengtude e kabaruji men ɗo e nder leydi meɗen te Gambie mbiyen konngol ɗo woni lawol ɗiɗoɓo kanko mennoɗo lamaɗo duuɓi 22 mooliɗo hande toon to Guinée Équatorial biteɗo Yahya Jammeh ne wukkita konguɗi mum gam nannude hunuko mum eko fati e banggue dawrugol ɗo e nder leydi ndi caggal tan ɗe to balɗe nde yiyano haali toon to wuuro makko to wiite Kanillaye taw koto banggue belnaɗi woni téléphone hanki kihiɗe kadi o haalti kadi konguɗi gulɗi jaw o wi duuɓi 32 ɗi sa Daouda Kairaba Diawara laamiɗo e duuɓi 22 ɗi o laamiɗo duuɓi 5 président Adama Barrow laami ɓuuri bonde saabu ɗum hande banggue janggugol ngol wayno boni to banggue kadi cuuɗi ñawdirɗi boni e nden kay kisal leydi ndi boni ene wayno ɗum ɗon foof caggal nde o haali ɗum kadi taw eɓe pottotiranno landama ko e ko ɗon nde polisaɓe mbawi tawde ɓen ndamisi ɗumen nawi ɗum e cuuɗi dumbirɗi ɗi ɗum ni saabi gardiɗo landama ko hande
hande o biteɗo Fabakary Tombong Diatta taw yiɓɓe yaade mum fof jaadi koye président Adama Barrow on noon holliri hande kala biɗo ne waɗa utiliser landa mabɓe o ene wayno walata koye cuuɗi ñiɓɓirɗi ene wayno noon ɗum saabi jandiyankoɓe hewɓe hande kolliri tan de sa yi Yaya Jammeh no woni toon ene sakta ga kongude mum ɗum ne wawi jibinde fitina te kadi Yaya Jammeh foti ko accude ɗum tene kadi so a yi kanko mo haala ha joni ko fati e banggue dawrugol ɗo e nder leydi ndi o foti ko jabde Allah tene kadi o wasa yewade jibinande leydi Gambie tene kadi yo faam yo andu kanko kadi so yimo haala de ɗum hokkimo ɗum ko wiyete ko potal woni démocratie saabu ɗum kalɗo kenal wellitare ɓe mbawano hebde ɗum e lamanteri Yaya Jammeh kono noon Yaya Jammeh wadde o foti ko jabde Allah duuɓi nogas e ɗiɗo laamima ɗo e nder leydi meɗen te Gambie ala foof ko waɗani ala foof ko wiyaka ala foof kadi ko wiyani ɗum noon hande so tawi ko président Adama Barrow laami o foti ko addude deƴere e jaam ɗo e nder leydi ndi wadde mbiyen no Pulaar heewi wiide ni kala ko woni lahal ma juuɗe jiitu saabu ɗum ko ñande 4 lewru décembre woni sumgoji men ɗo e nder leydi men Gambie eɗen gandi ñande 30 nduɗo lewru mo kala yahata to wiyete AIC gam joƴƴinde ɗereji muɗumen te gam ƴeewe beele ma jee e sumgoji ɗi walla ala wadde mbiyen hikka to banggue dawrugol ɗo e nder leydi men Gambie kala ko woni lahal ma juuɗe jiitu kodde nena Abouba gam weltare TV ɗo e Serekunda kodde nene Abouba kala ko woni lahal ma juuɗe jiitu ko Pulaar tigui labɗo cerde tawno ma yaha juɗe kala pottita sen giwi to leydi Gambie koto Guinée Conakry colonel Doumbouya hande gorko joguiɗo doole e nder leydi Guinée toɗɗima hanki kikiɗe kirɗo jagorde 4 goɗɗe gam tawtude jagorde mabɓe e nden jagorde ene hen a debbo goto ko wona ɗum ko hanki e télévision leydi Guinée wo toɗɗima officier ji jonɗi no fewi taw koye poste oji a commandaji a leydi ɗi ko wona ɗum ko to Guinée Cellou Dalein Diallo kene wona hittande ene juukino e nder leydi Guinée heɓano kayitaji mum ala fodde yaltude leydi ndi kono ɗo ñalawma hande ene tawe toon to Bruxelles lamorgo leydi Belgique gam tawtorede jonde fodde haqqe innama aade ko toon wadañi yewtidde e jayde wiitede Guinée News gam artude ko fate banggue oɗo saaha mo gonɗen ko fate banggue caɗele ɗe ɓe daññoɗe o holliti ko jomiraɗo Nelly oɗo hen biteɗo colonel Doumbouya yo faabo leydi Guinée faabomo faabo yadima ko kala nde tawno Alpha Condé ko toñƴomo toñangue ɓalewe Allah noon jaɓata toñangue ɗum jeeyi sababu oɗo saaha mo gonɗen Allah yoftanimomo omo yettiri ɗum jomiraɗo kono kadi Alpha Condé ko dictateur bonɗo no fewi kono kadi firtani tan yo waɗe e mbadi ndi fewani ala yo mofte e mbadi fewndi ko konguɗi Cellou Dalein Diallo guila toon to Bruxelles lamorgo leydi Belgique to Côte d'Ivoire pelɓodiral hakkude otoji ɗiɗi ha kene foto wonde 12 neɗɗo mbasi hen pittali mumen taw koye lawol nokku biyeɗo nokku biyeɗo Tibisu taw kadi hakkude mum e Yamoussoukro hen nayo ko ɓiɓɓe Sénégal naɓe iwnoɓe toon to Côte d'Ivoire Yamoussoukro garti e nder leydi mumen Sénégal toon to Touba mbaɗi maggal men ha gayni mbaɗi jamma jibinede annabi o sallallahu alayhi wa sallam ha gayni duƴi ruttitade gam ɗaɓɓoyde ngaalu ko ɗon tigui jomiraɗo a tami pittali mabɓe ɗe nelde duwaw dendagal ɓesguji Sénégal naɓe kala kamɓe ɓe nayo wasɓe pittali men nde jomiraɗo ɓeydata juru mum e yaafuya mum faade mabɓe to Burkina Faso kene foto wonde 60 ponnoɗo 60 ponnoɗo settade seedanka ko fate banggue wargo Thomas Sankara hewɓe hen dañano arde caggal ɗum ko ñalawma hanki o nde suudu ñawore udditi gam 12 tuumaɓe juuɗe men no moddi ko fate banggue wargo Thomas Sankara to Nigéria ko tana musɗo waɗi toon to hakkude leydi to ɓen julɓe juulatnoɓe e nder juma mumen sa ganniɓɓen suba ko ɗon tigui worɓe joguitiɓe armeji liiƴe mabɓe e nder juma o joɓima hen pittali ken wona 16 julɗo kamɓe kala ko kure ɓe mbaɗi e mabɓe to Cameroun safroɓe hewɓe oɗo saaha jowama toon to Yaoundé jeeyi sababu yowedeɓe noon ko yiyede wonande région goto tiwo goto taw kadi ganduɗa on ciwo noon ko yeydeɓe carnet vaccination ko fate banggue ñaw coronavirus gam jewum soda tan ujunere ɓenna yaaha bolol mum hewɓe mabɓe jowama kono gandi mawnidi suwa taw yittede to RD Congo woni Kofi Olomidé yimyenke ngana jimo no fewi oɗo sa hanki nottima
tonto cour d'appel mo Versailles mo yaade hujjiyanke makko ɗum ko caggala nde sukaɓe rewɓe nayo woni kollino e nder pavillon goto o juukiɗi min toon kamɓe kala o forsiɓe e wondude mabɓe taw koye mbadi sofdi no fewi hitande ujunaji ɗe jeeɗiɗi hitande ujunaji ɗi e sappo e tati wo notima ko wona ɗum ko kadi notademo toon nanudemo sukaɓe rewɓe ɗiɗo gorko goto wiide ɓen ko amoɓe makko taw wona gonga nanuɓe ɓen toon to Europe ha tenti toon to France ko wona ɗum ko kadi amoɓe mo won hen sukaɓe rewɓe hewɓe holliɓe kala saaha omo heewi wadde men gueɗe ɗe aada yarani taw kadi ganduɗa mo jogorno wadde toon concert makko mawɗo no feewi e lewru fandu ɗum kala an ittama ha laaɓi yowama ha diwa o saaha to Uganda caggal balɗe tati attaque bannode toon ha ganduɗa waɗi yimɓe hewɓe wasi en pittali men kikiɗe hanki o sanga 17 heures koye bis goto nokku bireɗo Lungala ko ɗon tigui bis goto baɗaɗo bombo fetti neɗɗo yimɓe ɗiɗo mbasi en pittali men hewɓe gañima hen taw woɗɗani a Kampla to Angola accident musɗo waɗi lawol national sa 5 nokkubireɗo Sibiya ganduɗa yimɓe sappo mbasi en pittali mumen ɗum ko hakkude taxi kam ene wondi e camion goto sappo e nayyi neɗɗo gonno hen ko nayo woni gañiɓe hen sappo ɓe kala mbasi en pittali men toon to Soudan Washington holliti metti mum no fewi ko fate banggue oɗo hen kuddata baɗɗo toon ñalawma hanki o ɓe kolliti ɓe daaƴi kene wona temedde $7 million moɓe jogorno wallude laamu transition faade Soudan waɗa saha mo gonen ɓe erima wonande ɓe nangaɓe nawguira ko fate banggue politique koni Abdoulaye Hamdok mi yaadimo kala ne mbawata ɗaccitede ko ɓuuri yawde e yaccade ko wona ɗum ko hanki tan wonande seppoji baɗɗi toon yimɓe jeeɗiɗo mbasen pittal men 150 neɗɗo woni ko gañi hena ko wona ɗum ko noon kanko on Abdallah Fattah Burhan wo holliti wo dirguiti oɗo saha kala kene wiye laamu ngo ha laaɓi transition wontata koye juuɗe mintreɓe to Sina waɗi confiné wuro wiyetego Lasjour taw kadi ganduɗa gon wuro kene wona million ngaji 4 ene tawe e nder ngoɗon wuro gam teskede ñaw coronavirus ene ɓuuri ɓeydade e nder ngoɗon wuro musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garande ene kikiɗe hande oɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena